Bisimilla, eɗen jannga Nafaisul Ibari. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان. Al-mu'minu, juulɗo, lil mu'min, wonande juulɗo. Al-mu'minu, juulɗo, lil mu'min, wonande juulɗo, كالبنيان. Kal bunyaani, ne wayno maango ni, wayno maadi ni. Maadi, يشد بعضه بعضا. Yoga ene semmbina yoga, ba'dan yoga. Juulɗo e juulɗo mballondiran. Wayata kono maadi ni. Gooto o semmbinan goɗɗo o. المعنى الإجمالي. Al maana al ijmali, firo ngo so renndi. إن المؤمن بالنسبة. Innal mu'mina, ngannda juulɗo, bin nisbati, fodde, li akhihi al mu'min, banndiiko juulɗo. كالبنيان. Kal bunyaani, no wayno maadi, al marsuusi, takkondirndi. يشد بعضه بعضا. Yoga ene semmbina ba'dan yoga. فيعلفه. Fa ya'lafuhu, o woowa mo. O woowa mo. ويساعده. O walla mo. O walla mo. ويأخذ بيده. O nannga junngo makko. وينصره. O semmbina mo. ويكون عنده. ويكون عند نيته، o laato to omo to anniya makko. في الاعتماد عليه. Fil i'timadi alayhi, tuugaade e makko. Kala ko tuugi e makko, o heƴa mo. المقصد من الحديث الشريف. Faandita e hadiis o. أنه لا يصلح الأمر. Fiyaaku moƴƴata. إلا بالاتحاد. Sana so juulɓe ngoni gootum. والمساعدة. Ɓe mballondiri. Kaaɗe ɗo. Deftu en. Deftu en. قال رسول الله صلى الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam. المؤمن. Juulɗo. للمؤمن. Wonande juulɗo. كالبنيان. No wayno maadi ni. يشد. Ene semmbina. بعضه بعضا. Yoga heen yoga. حديث شريف. Hadiis telluɗo. المعنى. Ijmali. إجمالي. Firo ngo so renndi. إن المؤمن. Wonde juulɗo. Bin nisbati li akhihi al mu'mini. Fodde juulɗo goɗɗo. كالبنيان. No wayno maango. المرصوص. Takkondirngo. يشد. Ene semmbina. بعضه بعضا. Yoga heen yoga. Fa ya'lafuhu, o woowa mo. فيعلفه. Wa yusa'iduhu, o walla mo. يأخذ. Wa ya'khuzu biyadihi, o nannga junngo makko. وينصره. Wa yansuru, o semmbina mo. ويكون. Inda niyyati, o laato mo to anniya makko, fil i'timadi alayhi, tuugeede e makko. مقصود. Al maqsadu, ko faandita, min al hadisi, hadis al sharif tedduɗo o. أنه لا. Annahu, wonde, la yasluhu al amru, fiyaaku moƴƴata. إلا. Illa bil ittihadi, sana so ɓe ngoni gootum. Wal musaadati, ɓe mballondiri. Reftu heen. ويساعده كان ينصره gootum. Fof gootum. Reftu heen. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam, yurmeende kisal wone makko. المؤمن للمؤمن. Juulɗo wonande juulɗo. كالبنيان. No wayno maadi ni. يشد بعضه بعضا. Yoga e makko ene semmbina yoga. حديث شريف. Hadiis tedduɗo. المعنى الإجمالي. Firo ngo so renndi. إن المؤمن. Wonde juulɗo. بالنسبة. Fodde. لأخيه. Wonande banndiiko. المؤمن. Juulɗo. كالبنيان. No wayno maadi ni. المرصوص. Takkondirndi. يشد بعضه بعضا. Yoga en ene semmbina ba'dan yoga. فيعلفه. O woowa mo. ويساعده. O walla mo. ويأخذ بيده. O nannga junngo makko. وينصره. O walla mo. ويكون عند نيته. O laato mo to anniya makko. في الاعتماد عليه. Tuugeede e makko. Tuugeede e makko. المقصد من الحديث الشريف. Ko faandita e hadiis o. أنه. Wonde. لا يصلح الأمر. Fiyaaku moƴƴata. إلا بالاتحاد. Sana so yimɓe ngoni gootum. والمساعدة. Mballondiri. Ɓe njeyi e defteeji.